يوم تنفع مال ولا بني إلا من أتى يوم لا ينفع مال مم. ولا بنون مم. إلا من أتى الله بقلب سليم. أيوه siko wona garɗo to a jomiraɗo to ɓerde nde laaɓi to banggue hakkude me Allah مم. e to banggue hakkude muɗum e hoddiɓe mum. والله أيوه a ardane e toñangue hay ko fotino leɓol أيوه wona toñangue yumma wona toñangue baba wona toñangue koddijo أيوه aɗa gonɗinno Allah aɗa juula aɗa hoora مم. aɗa totta asakale laaɓal مم. aɗa jokka en ɗam e ɗemgal ma مم. aɗa nefa ko ñamata مم. aɗa hersa ko kalata مم. a mawnikinaki مم. e ko wona sona taw ko kaɗaɗe Allah مم. jomiraɗo wi neɗɗo tawi ka juuɗo gonɗinɗo Allah mawnikino e kaɗaɗe Allah ko Allah haɗi ko ruuɗo dog ko hajuru ferɗe kono buttude ɓen tan min kuccinade ko en ma dow teppe ma juulata leydi hoore ma memata asman. Allahu akbar wallahi hak gonga wallahi ko gonga a ala e mawnikinare min ɓuuri mani ɓuuri to Allah tan ko juuɗo gonɗinɗo Allah wallahi e ala e haasidagu ko jiiruɗa neɗɗo fof mbiyamani handane ɗum taw ko Allah rokki a ala e taƴenɗo ma goɗo wiya yo moƴƴere won fo hajuma ala ɗon aɗa nefa ko ñamata aɗa hersa ko mbaɗata aɗa hersa ko kalata a wona haaside a wona taƴowo enɗam wutere mawnikinare ko Allah murni kala biɗo ina mawnikino on holla mawnikinare so Allah bippi ɗum koye jeyge naata so Allah nani neɗɗo jeyge hay goto udditta wallahi o kaso kay o kaso ko kaso Allah wallahi wallahi o weddi toon fof ko toon yiɓata wallahi ko men aljanna ya rabbal alamin amin amin ya idi daron ɗo Thank you.